Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinanden ko sifa e kelle gadana e jandeji ɗiɗi Sénégal joni palin koye jandeji ɗi aljuma 16 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jandeji ɗiɗi Sénégal eɗen puɗɗo e jayde gadda kay kañum woni jayde l'observateur kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe jayde groupe Futurs Médias ɓe garti e ko yewti alhaali Farba Ngom ɓe kolliti kay wonande ko yewti alhaali on ɗon affaire téléphone aji maire de la commune des Agnam toon to pavillon spécial kolliti kay wonande on ganduɗa kañum woni chef de cour pavillon spécial kañum kay hettama hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe ɓe gartine kadi e avocat ji Farba Ngom ɓe ganduɗa kay kolliti e oɗo alarba oɗo talata garowo ene gandi wadde ko wiyete ko kuccam hakkude mumen e jaydiyankoɓe hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde l'observateur ɓe gartine kadi e on ɗon ɓe garti on ɗon occupation illégale wonde kay faut en écriture les présumés ɓe kollitino wonde kay parquet o kañum ma uddite hen losko hono no wiiri kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde l'observateur ƴeewoyen e jayde Walf Quotidien kañum arti ko yuti alhaali jilluji ɗi hoorejo leydi ndi waɗata toon to caggal leydi ɓe mbitande ko comme mo hoorejo leydi ndi kañum kay woni ko wiyete ko maillon faible wonande on ɗon fannu hono no wiiri kam musidɓe jayniyankoɓe ɓe jittan ko artude e joguiɓe ɓe ganduɗa kañum woni humpito hoorejo leydi ndi caggal nde woni e ɗanngal toon to caggal leydi ko ɓe mataw ɓe jiiɗi haaldude wonde wiide kay ɓen ɗon ene manki humpitade ko ndesda ko hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Walf Quotidien goɗɗum ko ene tawe e jayde nde ko omo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw Keblo keppuguen dijomo leydi Sénégal eɗen ɗon peeje ɗe waɗi ha leydi Sénégal wawi dañde fartangue folde leydi Égypte ɗum kala ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Walf Quotidien ƴeewoyen jayde Les Échos kam musidɓe jayniyankoɓe ɓe garti ko yewti ngal ɗon pottal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Maroc ɓe kolliti kay wonande oɗo saaha joni Pape Thiaw ko kam kay woni ko waɗi bunkirisé on ɗon taniére woni tan équipe guendijomo leydi Sénégal gam o wawa wadde caché woni tan moftude ganduɗa kay ɗen ɗon eɓɓoje omo anniyi ɗum hutorade ko yewti e ngal ɗon pottal jongal gongal wadde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Maroc hono no wiiri kam musidɓe men jayniyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde Les Échos ɓe gartino kadi e fédération sénégalaise mo football ɓe kolliti kay e Sénégal caggal nde waɗi qualifié on ɗon final guel ɗon kawguel africain ko wel e ma heeb ko ine tolni e milliard uji 5 pawɗi ko yewti e koppareje meɗen tawa ko franc CFA ɗum ko caggal nde Sénégal waɗi qualifié on ɗon final mo gartinde kadi e ɓe ganduɗa kañum men goni baro teddugal leydi Sénégal ummotode hande e toon to ganduɗa kay kañum woni toon to Tanger gam yaɓande toon to Rabat hono no wiiri kam musidɓe men e jaydiyankoɓe ɓe gartini kadi e Karim Xurum Xat mo ganduɗa kay ɓe mbi ko o ɗaccitama kanko Abdou Karim Gueye Xurum Xat ɓe mbi ko purement et simplement relaxé hono no wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde Les Échos ƴeewoyen jayde L'As Quotidien kañum arti ko e ɗen ɗon gueɗe pawɗi nde ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañum men goni recette fiscale mo leydi Sénégal eɓe ganduɗa kañum goni DGID heeɓi ɗum wadde collecté ɓe kolliti toon ko ine tolni walla mbiyen kene abbo e temedde ujunnaje 3 milliards taw koppareje meɗen franc CFA ko ɗum kay woni koɓe ɓe ganduɗa kañum men goni e DGID waɗi collecté e hitande ujunnaje 225 hono no wiiri jayde L'As Quotidien jayde Vox Populi ko hen arti ɓe mbitande ko ine tolni e moni ujunnaje 2,9 e milliards koppareje meɗen franc CFA ko ɗum kay woni ko DGID waɗi enregistré ɓe kolli toon ɗum noon kay ko performance a pat tamlam hono no wiiri kam musidɓe men jayniyankoɓe ɓe gartini kadi e baro teddugal leydi Sénégal ɗe ganduɗa kay nene goni e heblade hono on ɗon final mo ganduɗa kay jogoɗo wonde hakkude leydi Sénégal e leydi Maroc ɓe kolliti toon oɗo saaha joni o ganduɗa kañum woni Pape Thiaw kam e fetti ɗum kala nene kebloɗo ɗum hannirta niyete hono no wiiri jayde Vox Populi jayde Sud Quotidien kañum noon arti ko eko yewti haali affaire mo Softcare ɓe kollitino wonde kay on ɗon matiére premium hani e corruption ko ɗum kay woni ko ɓe ganduɗa kañum goni sarɗiyankoɓe leydi Sénégal gudditi hen losko ko yewti e on ɗon fannu hono no wiiri kam musidɓe men jayniyankoɓe ɓe gartini kadi alhaali ɓe ganduɗa kañum goni e DGID e on ɗon performance historique e hitande ujunnaje 2,25 hono no wiiri jayde Sud Quotidien jayde Témoin Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko ɓe ganduɗa kay kañum men goni e DGID waɗi enregistré on ɗon performance historique ko ine abbo e milliard uji woni ko ganduɗa kañum woni ujunnaje 3 milliards taw koppareje meɗen franc CFA ko ɗum kay woni koɓe mbaɗi enregistré e hitande ganduɗa kay kañum woni hitande 2025 hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Le Témoin Quotidien jayde ganduɗa kañum woni jayde Point Actu
kañum arti ko yuti al haali softe care no ɓe mbi tan de ko mo ganduɗa kay kañum woni jagorɗo kalfinaɗo ko yewti e julago kanko noon konnguli makko ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde point acti o arti noon e ko ganduɗa kañum woni yo hunde gueɗe ɗete e yurnete ha no hannirta niyete ko adi ko ganduɗa kañum en yoga e hen mbiya yo usine aji ɗiyete gudde ɗum ene tawe e jande kono ɗum ko goɗɗum ko tawate e jande ko ala haali DGID mo ganduɗa kay waɗi performance historique hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde point acti ƴeew en jayde ganduɗa kañum woni jayde Rewmi quotidien kamɓe noon musidɓe jani ko ɓe garti koye on ɗon ala haali scandale mo softe care ɓe mbi tan de ko député ji ɗi Sénégal kañumen kay goni ko waɗi démarré puɗɗi on ɗon audition hono no wiiri kam musidɓe jani ko ɓe mbi tan de kala mo ganduɗa kay gueɗe muɗum walla ni mbiyen responsabilité muɗum nana e gueɗe ɗe ene anneyi e noddede gam hettede ko yowti on ɗon fannu hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde Rewmi quotidien jayde Rewmi sport jayde coftal ɓalli nde musidɓe jani ko ɓe garti koye ngal ɗon pottal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Maroc ko yowti on ɗon final ɓe mbi tan de ko barotte ngal leydi Sénégal ñalawma hande o kay ma gueggu toon to Tanger gam yaɓande toon to ganduɗa kay kañum woni toon to Rabat ko yowti e on ɗon final ɓe kolti noon kamɓe kay haaɓe paɗa toon to Rabat e oɗo aljuma hande hono no wiiri kam musidɓe jayniyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde Rewmi sport ƴeewoyen jayde point acti sport kam musidɓe jayniyankoɓe garten koɓe mbi ko oɗo saaha kay e nder site mo kaf biyeji ɗi kam oɗo saaha joni koko kuuɓini koko gasi ha laaɓi ceer ɗum ko caggal on ɗon final mo ganduɗa kay poɗɗo wadde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Maroc ɓe gartini kadi e Krépin Diatta oɗo saaha joni kolobaji kewɗi toon to dunde Europe nena jiiɗi sodde on ɗon ɓiɗɗo leydi Sénégal najo oɗon no wiiri kam musidɓe jayniyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde point acti ƴeewoyen e jayde record quotidien kamɓe noon ɓe garti ko e on ɗon final mbi ko liddi kay wonande leydi Sénégal kañum kay ne jogui avantage no fewi e on ɗon final ɓe gartini kadi e den ɗon golle payodi nde ganduɗa kay Idrissa Gana Gueye waɗi ɗum e ngel ɗo kawguel africain ko weeli hitande junnaji 2025 bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe kam e daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗo woni ɗumin kaddannomoɗen e ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal aadi meɗen e rewiɗo jayndeji wonata ko altine soko gueno haji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama aljuma mubarak